Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbaɗon wonde dunde Baba Adama de kala bisimon kelle gadande ruɓindo jaydeji altine sappo e nayyi lewru avril 2025 bisimilla mon kelle gadande ruɓindo jaydeji puɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal. Dieng de le Soleil ɓe garti ko 50e salon international des inventions de Genève leydi Sénégal waɗi toon pellite ni e golle pawdinde ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓe ganduɗa mbaɗi toon gartam saabi ni ɓe keeɓi ko yete ko jeenaji to banggue wonande médaille uji nayo e mabɓe keeɓi ko yete ko médaille d'argent goto bronze hani e jarnugol ɓen ɓe ganduɗa ko jury en. Dieng de le Soleil arti ha joni ko yettuno e mendicité to banggue protection de l'enfance ha jelugol e laabi ɗi kamɓe ɓen sukaɓe taweteɓe laabi ɗi saabi oɗo jagorɗo Ousmane Sonko holliti ma réforme uji pellite kese jeeten gam wawde rende sukaɓe ɓe. Jayde l'éveil quotidien ɓe garti koye motre d'un Modou au Brésil. Le Sénégal vaut la lumière leydi Sénégal caggal dutugol goto e ɓiɓɓe mum toon to leydi Brésil saabi jagorɗo kalfinaɗo jokkodira leydi Sénégal e leyɗele aduna yonke leyɗele aduna ɗe holliti wonande ma losko uddite hen tigui ande ko saabi wargo on ɓiɗɗo leydi Sénégal najo toon to Brésil. Jayde Rewmi quotidien ɓe garti koye sunare ɓen mo ganduɗa ko dilloɓe e mogo on mo ganduɗa ko duttugol Moustapha Diop ceenoɗo e Gomou Daroy Kocc. Jayde l'évidence quotidien ɓe garti koye taɗele taweteɗe toon to ministre des affaires étrangères et intégration africaine département dans le désarroi caɗele teskade toon kono ɓe garti omo ganduɗa ko Waly Diouf Bodian namdiɗo suppression bo OFNAC ko nonne kadi révocation Serigne Bassirou Gueye mo holiti wonande ɓen ɓe ganduɗa ko fotɓe nawtade lawol ha hande gueɗe ɗe nana ko lelde yiide kanko Waly Diouf Bodian directeur port autonome mo Dakar. Jayde source a ɓe garti koye ɗiɗo jandiyankoɓe toon to source a TV on émission mo ɓe mbiyata matinal déj hollitama noon caggal konngol ɗi ganduɗa Abdou Nguer hokkiti ɗum ko yettuno noon e wara o dutugol omo ganduɗa ko kaytigo ono président mo conseil constitutionnel omo ganduɗa ko Mamadou Badio Camara sambi maɓe nota ñalawma hande o lawol ko noon e on chroniqueur Abdou Nguer. Jayde point actu ɓe garti ko le pari risqué du premier ministre Ousmane Sonko ko yitno noon to banggue mendicité des enfants au Sénégal ɓen sukaɓe taweteɓe jaalo e laabi ɗi saabi kanko Ousmane Sonko holliti wonande alay saago ɗum gasa e leydi Sénégal saabi Jayde point actu holliti wonande beele ɗum jogorani wonde ɓodde wulde e juuɗe kanko Ousmane Sonko ko noon omo ganduɗa woni no yidde premier ministre Abdoul Mbaye e duuɓi ɓennude ko noon kadi Souleymane Ndéné Ndiaye kono latanoki dañji koɓe jinno ko. Jayde point actu arti ha joni omo ganduɗa ko Tafsir Thioye sardiyanke toon to bawol guendire leydi Sénégal ko liɗɗo wonande yadani e on boycott mbo opposition parlementaire wadno e gargol Ousmane Sonko ñande aljuma ɓennuɗo o holliti wonande ɗum wona hunde nde ganduɗa ko mijande e yiide kanko Tafsir Thioye. Jayde tribune quotidien ɓe garti koye mo ganduɗa ko garde à vue Simo Pierre Faye caggal nde o hetta holliti je ne connais pas la page holliti o heftinani on page Facebook mo ganduɗa saabi on convocation hani garde à vue makko ko noon omo ganduɗa ko Alioune Tine holliti wonande nde o accite place makko ko toon to rédaction mbo des médias kono ɓe garti kamɓe tribune quotidien omo ganduɗa ko Abdou Nguer ma heeɗe toon to section de recherche. Jayde l'observateur ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni nde wayno ñawore yani e dow mumen omo ganduɗa ko kay tigui woni colonel Abdou Mbengue e Cheikh Faye caggal nde ɓe ndewra ko yete ko menace de mort et outrage contre général Moussa Fall. Ɓe garti kamɓe l'observateur omo ganduɗa ko Waly Diouf Bodian ko liɗo wonande alay saago ɓe mbaɗa poursuivre ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni régime Macky Sall ko noonne kadi ɓe mbaɗa révoqué omo ganduɗa ko Serigne Bassirou Gueye hani e suppression bo OFNAC e yiide Waly Diouf Bodian. Jayde e libération ɓe garti ko e association de malfaiteurs trafic international de cocaïne et blanchissement de capitaux section de recherche kañum fayi junggo e goto ɓe ganduɗa ko taweteɓe commerçant ji to Keur Massar e ɓen ɓe gollottono pawama junggo e ballal section de recherche. Jayde li quotidien ɓe garti koye convocation arrestation et menace la presse traqué ɓe garti noon koye caɗele ɗe ganduɗa hande ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e caktirde kam e ɓen télévision ji nano guuro ɗum caggal nde teska convocation ji noddule hani e nangue ɓe ganduɗa fewde jandiyankoɓe ha dilloɓe e presse ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko e 2024 toti 2025 ko ɓuuri nogas ne wayno pawama juuɗe ɓe garti omo ganduɗa ko caggal Simo Pierre Faye Oumar Ndiaye ko noon kadi Fatima Coulibaly kañumne ma hette e subaka hande o caggal nde ɓe kollit wonande boycott
fewde e Sen TV. Kam e ɓe ganduɗa ko kay tigi woni TFM Diaynde Ly quotidien arti en ɓe garti e convocation Mansour Faye caggal nde hatta ɗannade division des investigations criminelles waɗi convoqué kanko Mansour Faye, ancien ministre. Diaynde Les Échos ɓe garti koye sal temps pour les journalistes et chroniqueurs ɓe garti koye mo ganduɗa ko kay tigi woni Simon Pierre Faye ma heeɗe e subaka hande o ko noon kadi journaliste o mo ganduɗa ko source a ɗiɗo e mabɓe e Abdou Nguer kamɓe kala mabɓe kette e subaka hande o Bougane Gueye Dany kañum ne waɗama convoqué toon to brigade de recherche ɓe garti e kamɓe ɓe ganduɗa ko Diaynde Les Échos e Ousmane Sonko caggal nde boycott ɓen ɓe ganduɗa ko parlementaire en mbaɗi buude gargal Ousmane Sonko toon to Bawol guendire leydi Sénégal. Diaynde Walf quotidien ɓe garti koye parti politique il passe la main ɓe garti noon koye ngol lawol ngol ganduɗa fetti ɗum omo ganduɗa ko Abdoul Mbaye kam e Moustapha Niass caggal to banggue wonande ɗin mbiyen landaji politique ɓe gaddi ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe gam wawde lomtade tawi kadi ko kañumen jogoto golle wonande ɗin landaji politique ɗemi jogui. Inde Sud Quotidien ɓe garti koye vacances à la tête du conseil constitutionnel, recours de l'opposition contre la loi amnistie ɓe garti noon koye yoytno e caggal incertitude et juridique et enjeu d'interprétation ɓe garti koye caggal dutugol mo ganduɗa ko président conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara hani e on recours mo ganduɗa opposition parlementaire waɗi ɗum e koyitno e on loi cinaɗo mo interprétation et loi amnistie ɓe kolliti beele jogorani wadde batte ko caggal dutugol mo ganduɗa ko Mamadou Badio Camara Yaya Niang taw ko spécialiste du droit constitutionnel en arta e koyitno e on recours mo interprétation et loi amnistie. Diaynde Sud Quotidien arti hen. Bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo ne kelle garande robindo Diaynde je subaka hande o min dokon aadi talata janggo sahore welede Allah.